page 372 et 373. Ka tafsir Alqur'ana de, sura 26. Qala, wi, wa ma ilmi, ko on ɗum woni gandal angal. Mi mara gandal bima kanu, e ko ko ɓe laati ya'maluna, e ɓe golla. In hisabum, hasbore maɓɓe nde wonali illa ala rabbi, so wona ka joomi an, law tash'uruna, si hiɗon anduno. Wa ma ana, e kadi mi wonali hay noppi an ɗin fiɓɓindira, bi taridil mu'minina, ko mi raɗotoɗo gomɗinɓe ɓen. In ana, mi wonali illa nadhirun, so wona ko mi wajotoɗo mubin, ɓangina. Qalu, ɓe wi, la in lam tantahi, wallahi sa haɗitaki ya Nuh, la takunanna, wallahi a laato minal marjumin, jeyaɗo e rajimaɓe. Qala, wi, rabbi joomi, inna qawmi, no ɓe yimɓe an, kaddabuni, ɓe fennila. Faftaha, ñaawo, bayni wa baynahum, hakkunde e maɓɓe, fattan, ñaawande. Wa najjini, dandala, wa man ma'iya, kala wonduɓe e am, minal mu'minina, immorde e gomɗinɓe ɓen. Allah daali, fa anjaynahu, men dandi mo, wa man ma'ahu, e ɓe wonduɓe e makko, fil fulkil mashhuni, ka laana heewuka. Summa aghraqna, refti men yooli, ba'du, ɓawti ɗum, albaqina, hedditiɓe ɓen. Inna fi dhalika, ande woni e ɗum ɗo, la ayatan, mande. Wa ma kana, wonali, aktharuhum, ko ɓuri hewde e maɓɓe, mu'minina, ko gomɗinɓe. Wa inna rabbaka, andu no joomma, lahuwal azizu, kanko woni tedduɗo, rahimu, yurmeteɗo. Kaddabat, fenni, adun, adin koɓɓen, almursalina, nelaɓe ɓen. Id qala lahum, tuma nde wiyannoɓe, akhuhum, musidɗo maɓɓe on, Hudun, ala tattaquna, on hulata Allah? Inni min lakum, wonande o rasulun, ko mi nelaɗo, amin, holniɗo. Fattaqullaha wa ati'un, hule Allah, ɗoftoɗon mi. Wa ma as'alukum, landaki on, alaykum, wajoto on, ko min ajrin, immorde e joddi. In ajri, e joddi andi wonali illa ala rabbil alamin, so wona ka Allah jeyɗo windere nde on. Atabununa, e on mahay, bi kulli ri'in, kala ka towiti laba, ayatan, mande, ta'bathuna, haraka ka fijon. Wa tattakhiduna, hiɗon jogito, maswani'a, kuɓeje, cociji, la'allakum, no gasa onon, la'allakum, a sikka onon, takhluduna, ko on luttinteɓe ka leydi ɗo. Wa idha batashtum, so on nangay kadi goɗɗo waɗon kirim, batashtum, nangon jabbarina, no dundaranke, no criminel nangirta no, acce ɗum. Fattaqullaha wa ati'un. Wattaqul ladhi, hule ho Allajo, amaddakum, ɓeydirɗon, bima ta'malun, bima ta'lamuna, kon ko anduɗon. Amaddakum, o ɓeydiri on, biyan amin, nemaji, wa banina, e ɓiɓɓe worɓe, wa jannatin, e ngesele, wa yunin, e canɗi. Inni mi akhafu alaykum, ɗo hulani on, adaba yawmin, lette wonɗe ñalande, azimin, mawnuɗe. Qala, ɓe wi, he ko an Hud. Sawa no fatatere alayna, e dow amin, aw asta, a wajoto, am lam takun, ka lataki, minal wa'izin, jeyaɗo e wajiɓe. Wajiɗa wajaki no fatana men. Allahu akbar. Wayliten. Min hada. Ko ko min jokki ɗo wonal illa khuluqul awwalina, so nangi kuji aranɓe ni. Wa ma nahnu, min wonal bi mu'addabina, letteteɓe aduna. Fakaddabuhu, ɓe fenni mo, fa halaknahum, min halki ɓe. Inna fi dhalika, nde woni ɗum ɗo, la ayatan, mande. Wa ma kana, wonal, aktharuhum, ko ɓuri hewde e maɓɓe, mu'minina, hino gomɗina. Wa inna rabbaka, no joma, lahuwal azizu, kanko woni tedduɗo on, rahimu, yurmeteɗo. Kadhabat, fenni, Thamudu, Samudankoɓe, al mursalin, en firi mursalina ha. Idh qala lahum, tuma nde wiyannoɓe, akhuhum, musidɗo maɓɓe, Salihun, ala tattaqun, on hulata Allah? Inni min lakum rasulun aminun, fattaqullaha wa ati'un, wa ma as'alukum alayhi min ajrin, in ajriya illa ala rabbil alamin. En firi ɗum ɗo ha e ronki feƴƴen. Atuturakuna, e on tertete, on sikku onon, fima ha huna, e nder ko ko wonɗon e muɗum ɗo, o bone mo wonɗon, on tertoteni, aminina, hara kon holiɓe. Fi jannatin, e ngesele, wa uyunin, e canɗe, wa zuru'in, e remuruji, wa nakhlin, e tamaroje, tol'uha, dimɗe mum on, hadimun, no cinkodiri. Ye. Wa tanhituna, hiɗo lesa, minal jibali, immorde e pelle ɗen, buyutan, cuuɗi, farihina, hara kon weltiɓe. Hiɗo bunga. Fattaqullaha wa ati'un. Wala tuti'u, wata on ɗofto, amral musrifin, yamirore bonnoɓe, feƴƴintinɓe ɓen na. Alladhina, ɓe, yufsiduna, bonnoɓe, fil ardi, ka leydi, wala yuslihuna, ɓe ala moƴƴinde. Qala, ɓe, innama anta, he, andu an, ay an, Salih, minal musahharina, ko a jeyaɗo e mbilɗaɓe. Ma anta, a wonal kadi e pi, illa basharun, sona ko a neɗɗo, mithluna, wawɗo men way. Fa'ti bi aya, addi mande, in kunta, sa latike, mina sadiqin, ko a jeyaɗo e gonguɓe. Qala, ɓe direct, hadhihi naqatun, hino ɗo mba ngeloba. Laha, no wodani ba shirbun, yarugol, wala kum, no wodani shirbun, onon kadi ƴogugol yara. Shirbu yawmin, ƴogugol yara e ñalande, ma'lumin, andade, turu, turu, à partir de hande. Wala tamassuha, taw memir mba non, bisu'in, ko boni, so jaɓi, fa ya'khudhakum, sakko nangan, adhabu yawmin, lette ñalande, azimin, mawnude. Fa aqaruha, ɓe soppi mba wallahi, fasbahu, ɓe on dinadimina, ko ɓe ninsuɓe. Fa akhadhahum, nangi ɓe, al adhabu, lette ɗen. Inna fi dhalika, ande woni e ɗum ɗo, la ayatan, mande. Wa ma kana, wonali, aktharuhum, ko